jamhire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe yo Allah jamma bela yo Allah yurmo musidɗo men jallitiyama ɗum kanko e dendagal maɗi julɓe en garti ha hande jokkude ɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum wiyetede almudel ceerno e commissaire police e mawɗo men Bathia Ba tawi goppirnoɗen koɗo commissaire nodduno almuɓeɓe ene namdo ɗumen ha almuɓeɓe mbi ene beela ko ceerno o waɗata ɗumen ko ha commissaire wi joni kay felliti sogdaɓe kamɓe e ceerno mabɓe foof ko ɗon goppirnoɗen tawi ceerno koko yaltuno bureau commissaire no wi yo ceerno noddi ara koye ɗum jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi e ngal ɗo damal caɓan tati ɗiwal e nder ndeɗo yewtere wattinide wattode lefol nogas ɗiwal ceerno natti bureau commissaire ina lemna bang yo bang on jofrimo junggo to foti joɗade ceerno jooɗi ko jooɗino omo waɗi hakkille makko hol foof ko almudel en fotata haalande commissaire e hol foof ko commissaire fotata namdade ɓe omo sikki tan kala haala kadi mbawi haalde ɓe kangaha kam haɓe kaala e makko ko boni kono noon hay goto ɗe anda almuɓe joni ɓe nden ɓe gona gorum commissaire ƴeewi ceerno ha ɓooyi wi ayi ceerno on ɗo cuhlon ala ko kaali so wona ko kalɗa ko ceerno wi ɓernde mum alhamdoulillahi commissaire jokki kamɓe foof ɓe jaaɓi lefte ɗe leftataɓe ɓe koɓe sukaɓe ɓe ganda taw e gurdam hay batte kala ko loowa e hakkillaji mabɓe ko ɗum ɓe jaggata foti wande mi etima nawtudeɓe guure mabɓe kono hay goto e mabɓe jaɓani mi yiiɗino serdudeɓene kay kono ala ko nafi joni noon gaccen haala almuɓe ɓe kaalen haala men ceerno repti hen wondude hollude deftere mum haala men kay saabu wonko mbaɗɗami komi wawa yafadema ha darga daw min o holko mbaɗmami mi meeɗa yiidema mi meeɗa nandema commissaire taƴi haala makko ko gonga ko hande meɗen joddade kono ceerno kañumne taƴi haala commissaire wi commissaire oto nannam tomi heeƴata joni ko almuɓe ɓeeɗo ɓe mbinoɗa mbiɗa lefta ha dondiɗami gadduɗami ɗo kono ko ɓen almuɓe de koye mumen ndiwti ɗum ha laaɓi cer joni kay ala ko jinmi so wona accede min e sukaɓam min koor so Allah mi tampi jonde guila nangue hoore mbiɗa ɗo jooɗi mi juulani hay tisbar te takkosan mi fandima commissaire ƴeewi ceerno moosi elle jalkiromo caggal ɗum o artiri yeeso o wi ceerno aɗa andi Harouna Camara ceerno daarimo ko juuti caggal ɗum seeɗa jaabi mbiɗa andimo kay ko wonno kay koko mbaɗɗa ko commissaire ɓeydi ñirɓinade wulli e dow makko no dande mum fotirno wonno ko Bambi Camara Bambi Camara wonno ko an ɓi cafaro forani resde haalpular wonno ko an nangomo accata wonno ko an joftotoɗo wonno ko an cikkannoɗo wonde oɗo ñalawma hande arata ceerno fuɗɗima famde tigui rigui wonde wona fiikuji almuɓe makko ɓe tan gaddimo ɗo deke addimo ɗo hande ko hunde wonde o deƴƴi o haalani haydara omo fada ha commissaire ɓeydo labbinde haala mum
commissaire noon ko joginiiɗo ceerno Guut gila ko ɓoyi hannde. adduno ɗum ko gila nde o wonno étudiant omo jannga duɗal jaabi haa tirti ngal Dakaru Sénégal omo artanno gooti hitaande fof e wuro ngo e on tuma o yiitondiri e Bambi Camara oɗo wonno koye hitaande mum adande collége kanko omo wonno hitaande makko sakkirinde koye nden hitaande o heɓi licence makko o arti e wuro ngo caggal ɗum o naahi police nden o gasni keblogol makko o fetta ɓogge e nder wuro ngo jangi o mawni ko hitaande wotere o waɗi toon o dañi affectation goɗɗo o arti e wuro ngo e nder ɗum o yiitondiri kadi e Bambi o ɓamti jokkodiral laawol ɗimmol Bambi ina wonno hitaande mum adande lycée ngal ɗo jokkodiral laawol ɗiɗaɓol noon commissaire yinno wadde ɗum ko dewgal e nder ɗum o haalde bamum Bambi haa jaɓi nden ala ko heddino so wona ñalngu ina nangue dewgal hume ceerno naahi hen dewgal ngal haaji waɗede ceerno noon e Harouna Camara ina goddodiri seeɗa to banggue duuɓi kono koɓe sehilaɓe no feewi Harouna Camara waɗatano ko tintinani mum fewjatano ko disnaki mum Harouna Camara o wonno ko soldat colonial Paraysi tellunoɗo guerre to Algérie e Maroc nden guerre o gasi o artiri e debbo capato Maroc najo o dañji mun Bambi Camara caggal ɗum debbo sanki Bambi noon so Allah ko debbo joɗɗo mo jondam mum mo weeɓani sifade omo nawdi ɓalawol baabo kam e boɗowol yummo gila omo famɗi so gorko yimo tan yiɗatmo ko joom sohundu juundu joom guite ɓutte daneje tal hinere towde seeɗa toni makko mawnani meppiɗani ñiije daneje tal so ñiiɗe ɗakkori ɓaleri kurum so hucci hema omo ara nanduma e debbo cewɗo so rumtimama omo yaha o wayema no debbo ɓutto o jolɗani ha woro o raɓɓiɗani kadi ha fakita becce ɗe noon elle tan ko gorko fof fondani ɗum hoore mum omo mawna tan omo ɓeydo yodde kala ko ɓorni neɗɗo sikkata ko ɗum o ɓuuri yodirde so jean mum so jippo mum so dampi mum so dokket mum so robbo mum walla ni wutiyel weeɓoyel tan ɓolel koye ɗiɗo sifaji e jondam addanno commissaire yiddemo ha watti noddirdemo jinne ko ɗiɗo kadi waɗi ceerno sorade commissaire kañumne rokkimo inde Ourul Ayni nden bamum Bambi habri ceerno wonde ina yiiɗi rokkude mbiyum alkati caɓato ceerno wi ala kanko kay so tawi ko gonga mo yinno Bambi Harouna wi so mo yiiɗi kay rokkora hay goto rokkude bandum kay ɓuuri rokkude caɓato ladde ɗo yahano eɗo artuno fof ceerno rokkama Bambi suddi siidi namni ko addi bone o wiya ko ceerno goto biyeteɗo ceerno Sada rokka Bambi resi siidi wi ɗaccirta ɗum noon alay saago o anda moni oɗo gorko keptuɗo debbo makko ko ɗo telede kolce woni guite makko koyɗe makko e noppi makko oɗo ko hardani galle commissaire en wonno ina wayno o woni ko hakkude jiyagu e ndimagu
ɗum firti ko halfaka te o rimɗinaka o yahata haaju makko kono kala nde halifaɓe makko cohlimo noddanmo o ara o yahanaɓe haaju o ko ɗum waɗi commissaire halfinimo wadde feere andude ceerno o anda to hoɗi to jeeya to janggi caggal wittoji makko Ceelende Kolce yiiti hunde hawnide jangguinɗo ceerno e bammum commissaire jiidi yummo goto e baaba o haɗani ɗon tan Ceelende Kolce waɗi feere ha andodiri e polisaɓe ɓe foof wonnoɓe to police ɗo e nder ɗum o waɗi sehil no feewi alkati goto Haalpulaar ɓurnoɗo ɓallade commissaire Mbal mbiyetenoɗo Ba Abdoul Koudeje Ba Abdoul Koudeje noon dañi fartange mawɗo sanga nde ceerno Sada e ceerno Samba gadda e police e lawol gado noon haala ka ceerno haalno ka fof Ba Abdoul Koudeje haaltonoyi ɗum mawɓe commissaire Bal kono hojom commissaire Bal itta ɗon fetta banggue goɗɗo Sidi Uldu Nasri toɗɗa commissaire fetta ɗon lomti commissaire Bal e dow ɗum o dari tigui rigui e fewjande ceerno Sada e yidde yoftade ko oɗo waɗimo ko o dañi sago makko sanga nde Ceelende Kolce habrimo wonde ceerno woni koye lettude almudon moon joni kam hankkadi laaɓi ceero e hakkille ceerno laaɓi hakkille makko wonde ko pewjonaɗo omo sikkirino wonde Ceelende Kolce e Ba Abdoul Koudeje daranaki e bureau commissaire o maire kono noon ne ndeke won ko saabi ittugol commissaire Bal ngol ko yaawi police he o yenanama joni woni hakkude makko e commissaire Sidi ko hare nde o anda jogorɗo folde kono kam omo andi hunde wotere debbo makko ko teddugal makko kala ko commissaire yiiɗi yo wat kono debbo makko ala memande o serata debbo makko hande o serata debbo makko janggo omo fondi hen hunde foof omo andi safal ɓe ngala ko donki wadde kono noon kala ko wona Allah ko mere ko bolle puyɗe no yiiri commissaire Sidi ni omo sikki tan ha joni dille on ina keddi e bambi commissaire jokki e jangtade metti mum joni noon ceerno hoto pawɗa wiide cabaru resata Haalpulaar mbiɗa andi ka joftiɗo ko ceerno ma winoma a resata ɓiyum ko on guuto joguiɗa ha joni haal ceerno fuɗɗi haalde wondude e dejre timmude commissaire Sidi uddirinimo kadi damal ceerno wi min cikkannomi julɓe foof ko gotum ala Haalpulaar ala capato ala ajam walla arab ko ɗum ɗo wonno ko jaggunomi ko ɗum wonno ko gonginmi nulaɗo mo jamme kisal goni mum o wi la farqa li arabiyin wala ajamiyin illa bi taqwa o wi ko ɓurdu hulde Allah foof ko on ɓuri to banggue Allah ko kulol Allah tan serdata yimɓe kono mi tawi ko nangunomi ko wona ɗum yimɓe hewɓe nangi ko ɗum waɗimi minne duttimi joni noon so tawi ko ɗum wanma rutade ceerno a juumi commissaire haali futtinimo guite wondude yidde lawdamo eyyi ko ɗum ruttinimi ko ɗum kadi ruttinma ko yimɓeɓe kalata ko eko mbaɗata ko ina goɗɗodiri cikkannomi yeru moƴƴo foti fuɗɗorade koye safalde ngati nulaɗo hey minen komin yimɓe tan no yimɓe foof ni commissaire taƴi haala ceerno
so gonga o natti yidde haala hewka ka ina wayno hankali ko jibbe buccitade ceerno jambaragal ceerno ngal hayrinima wadde ko yinno wadde ko o jokki joni noon ko gotel e geri ɗiɗi mbiɗo wawi accude mo jaaha an e almudon ma kono e sardi ceerno futtini commissaire Sidi Guiri caggal ɗum o refti hen e sardi eyyi kay sardi o ka yaltan wuuro ngo ha laaɓa cer oto artuɗo oto mi yiituma ɗo bambi ko bambi ma kono wuuro ngo ko wuuram ceerno deƴƴi nde ɓoyno seeɗa o wi wona ko ɗum tan jiɗɗa mami waɗani ko jiɗɗa ko hande woni wona alkamis nogas e jeeɗiɗi mawnum yawa aset garowo tawata kam ɗo so allahu o hoddiri haaji te mi wonta artude ɗo mi wonta nattude wuuro ngo somi yiirimo ɗo noon sa yiiri kam ɗo wat ko beleɗa e duwam ceerno ɗaccama hooli kañum e almudon mum tawi hen ñalawma goto ceerno habbi kaayi mum wondude almudo mum hooti wuuro mum o fiiɗi e ɓernde makko hankkadi wona tan o wonta artude wuuro ngo kono kadi o wonta hay yaade guure goɗɗe teeru ceerno felliti wonde tan ndemowo e janguinowo ko heddi e gurdam mum ko o takkani Allah nattude ɗannade e ɗannorade almuɓe saka ina namno walla ina fawa dawi e kirdi hankkadi kala ɗo demal ɗaccimo ko ɗon o heddoro o felliti ko remde waalo so waalo soñama o heblono jeeri ceerno woni miijade omo haalda e hoore makko omo fela hoore makko ndenne de ko ɗum ɗo wonno ko seernaɓe Fuuta mbaɗanno ko seernaɓe joni ɓe kay waɓe no amni yidnede puɗɗi ndiɗo jubbuti dawle kenndo wadde ko dañmi hen so wona tampere koyere so demal rokkani neɗɗo gurdam moƴƴam e nder reedu Fuuta to leydi waalo woni kanŋe tawata ko jomum waɗani hen doole mum hakkille mum e gandal mum yantude hen so gonga ko almuɓe ɓe dandimi e oɗo commissaire joganinomi gurtudel ko ɓooyi mbiɗa yenana sinno wonano kamɓe ma commissaire hoynannomi hami hoya ko heddi e gurdamam ko mi wonta lebtude hay almudo goto ala ko haali noon ɓeɗo taf mbiɗa jogui leydi waalo kewndi sanne tabarakallah mbiɗa jogui juuɗe kewɗe somi wurani gurdam moƴƴam mi fotani woyrude hay goto so wona hooram ko wonno ko foof ko yidnede hen saahaji ina adda haljede yidnede hen saahaji ina adda haljede ko ɗum woni ko lettimi so Allah jaaɓi ɗum wonta hettade mi ñallude joƴƴinede tan e siis jorɗo kos gila beetawi ha takkusan less waɗi ɗum ko wadde ko tawani sinno mi haaɗino tan e demal e janguinde to Fuuta ko hayso commissaire Siide hanganoma ɓiɗɗi haram susata no fertude guite mum darami saaha noon ina ñallinami e jonde wotere ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo darol ceerno e almudel e commissaire Gassi e nde ɗo deftere wiyetenode almudel nde windanno en ɗum mawɗo men Bacca Ba gorko mo Jama Alwali tawi tarananno ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye gorko mo Horkodiere Allah jarama on jarama